Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Zalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde e jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Dannga Nayeejo. Tawi en ngartiino e gartal ñalaande haa ari wuro mumen. Mbiɗen ñande heen o jippoynoo ko galle Baari Woɗos. Tawi ɗoon ɓiyum ne wiyee Woɗos Mawndu Beeli. Nde tawnoo woni e jappeere laamorgo ngo ko ɓii bammakko, omo huli noon so yettiniri noon jowdi ndi, ma on fewjan mo. Ko ɗum waɗi jippoyaade mo galle Baari Woɗos, o jippi ɓiyum hono Woɗos Mawndu Beeli. Haa nde Woɗos fewjannoo mo feere, wonde yo waɗ feere ɗoon e ladde he, ɓe ciñco ɗoon. O siñco ɗoon, hay so ko cuurel, o mofta heen jawdi makko. Kanko ne o jaɓi, o wi Woɗos yo ar ɓe kodda ɗoon. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njokkaten so Allah jaɓi. Ceerno Haamiidu Ɓan, lollirɗo Yero to Kuñakaare, o wi kala ko ñawi ina sella haa heddi ɓernde. Ko eggi fof ina hotta so wonaa hoolaare. Allah resi en reeni haa leɗɗe cinki cuɗi piindi. Itite mbippiti deedi njuuti. Ilam arti e guuni, mawndu arti e nehaande, boongal yaɓɓi e nguhaandi. Baawal ŋaaki, hollalde rewni aynaaɗe. Jeeri yaɓɓini kolce dimaaɗi, jinndaaɗi koyni waalo. Kolaaɗe fof noon ko Hammadi Jiimi, te jaɓaani ɓe ndema. O yamiri ɓe noon lewde so eɓe mbaawi, haa ɓe ndaña ɗo ɓe mbaɗi ciifol. Kamɓe ne ɓe pellitani ɗum. Heddii laamɗo e watulaaɓe mum ene njala, ina malla, ene mbiya so neɗɗo wii ina lewa nde ladde sukkunde haa daña heen ngesa kam, so reenaaki ko ronooɓe coñanta ɗum. Ñalaande iwri bannge, Woɗos iwri bannge. Nde wonata waktu tawi juuɗe putti paali, comci leppi ceɓeƴ warñeende. Ñalaande tinaani tan haa woodi calminɗo ɗum. O woni e bismaade oon, ndehi ko keptinɗo mo. Wi ñalaande, aan de maa taw ko a paytuɗo mi. Ñalaande wi ko goonga noon, mi fayri. On wi a meeɗi faaboraade min kudusel ma ndiyam e les lekki hakkunde wuro Leli e Saare Geeto. Ko miin wiyetee Hammadel Ñiibi. Min ne ko neede ñiibi tan woni liggeyam. Ko e ladde tan ɓuranmi wonde. Ñalaande heɓɓiti wi jooni de mi heɓtini tigi. Bisimilla ma to galle to. Mba. Holi ko ngonɗaa ɗo jooni e dow mum? Ñalaande wi min njiɗi ko lewde ɗo min mbaɗi ciifol. Hammadel Ñiibi wi Allah waɗi ko yette. Ɗum ko liggeyam. Noddu gondiiɗo ma o, kaala noon mi ɗo njiɗɗon ngesa mon ba haaɗa kooton galle. Hammadel Ñiibi addi ñiibi ɗiɗi. E nder 30 hojom, ɗi ɗuggiri leɗɗe gonnooɗe ɗoon ɗe fof mbaɗiraa galle. Ɗi njaɓɓi e leydi he haa werɓiɗi. Ñalaande yetti Hammadel no feewi. Hammadel wii mo, "Woto yettam. Ko huunde seeɗa e golle ma woni ɗo. Woto yejjit ko fittaandam paabinoɗaa. Te fittaandu alaa coggu." To laamorgo to, ko yeewtere maɓɓe tan yeewtetee. Yimɓe ɓe ne mbiya, "Holno yimɓe ɗiɗon tan mbaawiri lewirde nde ladde sukkunde fof e beetee gooto?" Ɗum de wonaa meere. Ɓe tinaani fes ko Hammadel Ñiibi rewdaa ɗoon. Nde yehi haa gese nguufti, ñalaande watti waaloyde reende daɓɓi. Ko Woɗos o hurnoytoo ñalawma. Ɓe njoɗi suhaaɓe ina ngaynana ɓe neemoraaɗi ɗi. Waɗi sahaa gooto, omo hirndoytonoo saanga futuro tan, haa woodi mo foti. O waddi e mum no wadduno e Hammadel Ñiibi ni. Nde oon ko Samboyel Barooɗe. Nde saɗi gasi, Bacca wii mo yo hoot, ma waɗ kihiiɗe fof, taktaki ɗiɗi, ndeena ngesa ba haa weeta, ɗoon e coñal haa dimdal, ko noon woniri. Caggal nde gawri soña, roɓta, joowa, rimda, artira galle, ɓe njooɗi kikiiɗe gooto tan eɓe njewta haa Demboyel Pobbi yetti ina faha sabu weltaare. Nde ko Hammadel Ñiibi e Samboyel Barooɗe ngulloyi ɗum yo ar o salmondira e ñalaande. Hawri e oon jamma, ɓii laamɗo o debbo ina foti hurtoyaade to wiyetee Butu Kawol. Ngañ Dali haɓe ngoɗɗiti wuro ngo tan, falni ɓe baasuuji joyi. Nde ɗi ngirbi ɓe tan, ɓe ndogi, ɓe ngoppi kaahe maɓɓe fof, bakane kaŋŋe, kaalis, kañum e gude e wutteeji. Demboyel renndini fof, rimndi e pobbi mum, addani ñalaande en. Cagataaɓe totta petilaaji yo njah ƴeew so won ɗo mbaawi yiitude kaahe ɗe. Alaa ɗo ɓe keddi yiilaade hay goddol. Ko ɗoon Hammadi Laamɗo waɗi jeeyngal, kala jiituɗo kaahe ɗe ina joganaa njeenaari paayodinndi. Ñalaande en tinaani kadi beetawe gooto tan haa Paate Buyaade yetti. Oon ko gondunooɗo e Hammadel Ñiibi en e les lekki e sahaa nde ñalaande rokkata ɓe ndiyam mum fof. O yehi, haya jaaraama, heɓaaka e makko. O salmondiri e ñalaande haa saɗi gasi, ɓe ngettondiri kumpa. Ñalaande weltii no feewi, sabu ko bettuɗo ɗum. E hakkille makko, o wiyata ko ndehe o gorko no nanngirnoo ɗum ni, wonaa noon wayi. Nande ma bamɗi mbawri mo pobbi noon, fotaani ɗaccinde mo poore ma waala ladde. Ɓe mbismii mo nder suudu. Ko ɗum waɗi ko yewtitte maɓɓe ko fof, hakkille makko woni ko e kaake ɗe. Nde ko keptinɗe ɗe. O wii, haa mi wari kam a resani. So wonaano ɗum, mi tafana joom suudu ma cuɗaari moƴƴi. Ñalaande wi, ii, mate a tafat? O wi, aha, ii, meere kay waɗaani mi yetteede Buyaade. Ñalaande wi, mi resani taw kay, kono mboɗo anni, ete musidɗam o ina fota kañum ne soglude. Ɗum noon, daro mi addan ma hay so ko kilo kaŋŋe, liggonoɗaa mi liggey moƴƴo. Haa ngasna tan, no mbiruɗaa fof, mbaɗdiren noon. Paate Buyaade heɓɓiti wi, alaa, min kay njoɓdi alaa hakkunde men. Min ponnooɗo soodde kaŋŋe, mi tafa, mi addan ma, mbiyaa aɗa yoɓa mi liggey ma. Ko aldaa e jeertande, ñalaande ummii, udditi wahande, itti heen ko yoni totti mo. Allah waɗi kadi koye kaŋŋe njarel addunoo o itti. Paate yalti galle ñalaande en o ko ene feefa, ene heppa ko yettoro ngam semtande laamɗo ko yii ko. Naati galle tan, o wii, gila o jooɗaaki, laamɗo ɓii laamɗo taanum laamɗo tawɗo laamu, yanam mi rokku ma kabaaru belɗo. Laamɗo o wii, ko on kabaaru woni? O wii, mi yiiti kaŋŋe ma. Hammadi geddiri noon tan dari, woni e waadde. Mi diggi diggina, mi dagga daggina, mi ƴakka gicce kecce, mi muuɗa ɓoodde saaño, mi suddoo kusaaɗi, mi werloo ko maabu sañi, mboɗo taaro saare fasiraaɓam, sa fini ko mi gaddotooɗo Allah e balɗe ma. Ɗoon tan, Paate yaltini kaŋŋe kaalis holli mo. O heɓtini. O noddi joom suudu makko, o holli ɗum, kañum ne heɓtini. O wakliti e Paate, o wii, holto tawɗaa ɗum? Hade ma jaabaade, mi rokkii ma muudo kaŋŋe. Paate wii, ɓeydanam heen goɗɗum, nde mi haalan ma to tawmi ɗum. Laamɗo wii, mi rokkii ma ko naamndiɗaa fof. Ko ɗoon Paate heɓɓiti wii, bahane ma kaŋŋe fof nani njoowi nder suudu ñalaande. Nde ko kamɓe kulɓinno yimɓe kurtungu ɓe, ɓe nawi kaahe ɗe. Nde Paate Buyaade gasnata ɓorwinde, tawi Hammadi natti hay haalde, mugaama sabu weltaare. Yande koko hawri e tellaade. Gila ko ɓooyi ñalaande ko guutanaaɗo. Warngo ñande fof ko pewjanaaɗo. Tawi Allah haajaani sabu mum wonde malaaɗo. Ngati ko hujja tan wonnoo baasaaɗo. Jooni kam e miijo laamɗo, ma aduna fof seedo ko ñalaande tooñi ɗum naange hoore kello. Taarorde noon siccii meere saha nde watti bacceede liɗɗi. Leelaani dadiiɓe njehi tiggoy almuudo leli jaafaaɗo haa muusi ngaddi pukki e hakkunde galle. Woɗos kañum ñaagi boy ciifol naati e ladde. Ko ɗo no ñalli e naange, wonaa wutte, wonaa tuuba moƴƴa. Laafa kam ina anndaa tawetaake maayde joomum. Ñande heen, Sawarella waɗi iñcuru mawndu. Heewɓe mettini e no jaggiraawo mo leepte ni. Kono tan alaa cuusɗo wiyde jaango ko reedu. So wonaa taw ko jiɗɗo asko baɗum majja. Nde tawnoo laamu Hammadi e ngu Gundu ɗeɓi nandude. O ardetaake, o sawndetaake. Seerndiɗi tan, ko kanko wiyata ko yo rewe. Ko haali fof yo jaɓe, woto yedde. So fewji feere, no wayi fof yo siine. Aduna noon ina waɗi kadi yimɓe tato woɓɓe ɓe Allah yiɗaa. Ɓeen ngoni naafigi, haasidi e mawnikiniiɗo. E teskuye yimɓe ɓe, kala e ɗee geɗe tati ko alaa e Hammadi laamɗo Sawa, tawata ko ene mawɗo galle Buyaadeeɓe. Te kala bone baɗaaɗo ɗoon, ko kamɓe ɗiɗo pewjiri ɗum. Paate Buyaade ko arani, o feri ko wiinde mboorndi. Nde o yetti tan, o won Batuul Hammadi. Ñalaande o nanan ɗum tan, kono o anndaa. Hammadel Ñiibi, Samboyel Barooɗe e Yeroyel Pobbi kañumen koye ladde tan ɓurata wonde ngam neede neemoraaɗi mumen. Sahaaji noon eɓe naatta e cahe. Allah waɗi o dumunna fof koye diiwaan he ɓe keedi. Nde ɓe tini ñalaande ko jaggaaɗo, ɓe ngulloyi Yeroyel Laadooje, ngam kamɓe fof ɓe pewjude e gostondiral miijooji juumtungal no ɓe ndanndiri fittaandu makko. Yero naniraani ka jam. O wii ɓe, "Jooni kay Allah jaaraama, on njaaraama. Gooto e mon fof waɗi ko waawnoo. Min ne ko jooni yontandam ari ngam etaade yoɓde ñalaande golle mum moƴƴe." Ɓe ɗali jawli e juuɗe gawoowo kolluɗo liingu suuɗaare dandara. Nde yehi haa lelɓe lambi, Yero fii reenannooɓe galle laamɗo fof cefol ɗoyngol. O ari haa o yetti ñalaande. O inniti haa ɓe njiitondiri. O wii, "Ngarmi ko hollude ma ko moƴƴere e laaɓndeeraagu nafata. Ma mi wurtu e laamɗo jooni laadoori soppa ɗum. Ko aan tan waawata safrude mo. So naange dariima e hoore janngo, a memaani mo, ko maayoowo. Mboɗo yaakorii, so ɓe njinnoo ko dawrude yooɓaade fittaandu ma hayti. Sabu maa ko ɓur sas yana e woyndu. Jooni noon, so aɗa safra mo, mbiyata ko golli, ɗilli, talli, nayli, debbo bonɗo, yaɓɓo yowto, laalo baali, ɓoret ɓoccat, tuuta e ndiyam, o ɓooro haa o laaɓa, njuurta e hoore he fay les. So selli, ma o wii ɓanndu ndu ina jaaɗi. Ɗoon a wiyat cumu sumi dow jeeri, laaral tawaaka. Laaral diwi, yani e hanngo laana. Laaral ina rugga laalo mum, laana ina rugga laalo mum. Allah mi yaalam ko laalo laaral ngal ko laalndertee, walla ko ko laana kaa ko tuutaay ko waawi wonde fof o mawmo. Ma min naattu e nder yimɓe he mi yeeda. So a saggii tan, ndaar renndo ngo ndirmoɗaa laabi tati, ma mi faam wooda no mballirmaami." Nde ñalaande refti heen, o anndi ɗiggini, o neli Hammadi Pattam Lamiri. Nde Salli noddinta, tawi ɓuuteeki ɓanndu laamɗo nanndini ɗum e hudusuru ngelooba loowaandu haa heewi ndiyam. Gila funnaange haa hirnaange, rewo haa worgo, alaa ɗo bileejo, piɓoowo, cafroowo maa binndoowo noddoyaaka. Omo ɓeydi yaha ɓuuɓde. Garɗo fof yii mo, wiyata ko ɗum ɓurti ganndal mum, te sikkaani so won baawɗo haɗde mo maayorde heen, so wonaa tagnooɗo mo. Ene heen nii boom, nganndaa ko wondi. Nde tawnoo alaa jiyɗo ko ŋari mo ko. Ene wiyee noon, ɗo bonɓe ngoni fof, moƴƴuɓe ina ɗoon. Ɗo fuuyɓe ngoni fof, joom hakkillaaji en ina ɗoon. Ndeke woodi tan kaftiiɗo ƴefti konngol. Tawi naange heɓi e njuuteendi mbeelu, ina fota e ndi darnde joomum. Tawi naange heɓi ɗo njuuteendi mbeelu ina fota e ndi darnde joomum, o wi, "Banndiraaɓe, hakkille wonaa huunde ɗiggunde muuɗeteende, kono ko muuɗirteende ko ɗiggi. Ndurnen miijooji seeɗa. Oɗo neɗɗo jaggaaɗo hanki tan hiiri, o musiiba waɗi. Mi wiyaani ko kanko saabi ɗum ni, kono tinnoɗe ƴeewe so alaa ko waawi heen. Sabu neɗɗo fof waasata ko Allah rokki ɗum." Paate Buyaade furƴini haa toni mum ɗeɓi seŋtaade. Ma mbiya ottande mbabba ndogaaba reedu. Beesuuji ɗi ngari e ñalaande. Ɗi mbii, "Alaa ko ngannduɗaa e ɓanndu ɓunndu." Ñalaande wii, "Mi waawaa jaabaade on tawa mi iwaani e kaa ngonka." Hammadi haalana. Nde tawnoo noon hankadi juude heɓii daande, duttal alaa, o rokki yamiroore jiyaaɗo Allah o tonngiraa, lootaa, waɗaa comci, ñamminaa, fooftii haa hakkille mum arti. Galle o noon, mataw falnde fof nani renndi e mum. Ko ma helti abbere tan. Hay ɗo cirƴuɗaa dañataa. Nde ñalaande yiiti hoore mum, fayi nder suudu ndu waajo woni ndu. Omo haalda e mum, ɗeɓaani jaabaade mo. O wii, "Mbiɗo waawi safrude ma, kono ma kaalden njippudi." Nde tawnoo yarata no welira ko gannduɗo to fayi. O wii, "Ñalaande kala ko naamniɗaa, so tawii ina e aduna, mi woondii ma mi waɗane. Min kay yo mi wuur tan." Ceerno janngi ko janngannoo, tuuti e ndiyam, joƴƴini mo juurti e hoore he fayi les, leltini mo yalti, heɓi yimɓe jooɗii. Ɗum wonnoo ko beetawe. Hedde takkusaan, jooɗinooɓe ina njeewta tinaani maataani tan, haa Hammadi Laamɗo darii e damal ngam noddande hoore mum ñalaande. Hedde yimɓe ina ndaarondira. So tawii uure ɓiɗetee ko nde worɗi, sikke alaa jiɗɗo amaneede fiyata e buuba ko ɗo tan wata ɗo. Nde ɓe ngoni ɗiɗo tan nder suudu, waaji hucciti e ñalaande wii, "Jooni de a yiiri yitere ma ko mawɗum. Kono tan haa jooni ɓanndam ndu ina wayno jaaɗan ni. So mi dariima tan, mi ɗeɓat saytude." Ñalaande wii, "Ɗum ko ma kawren e njippudi." Laamɗo wii mo, "Jooni kay ko aan keɗiimi. Holi ko naamndiɗaa no foti?" Ko ɗoon ñalaande heɓɓiti wii, "Paama, mi naamndaaki jawdi. Njiɗmi ko nganndaa walla ciftora, sabu mawɗo ko annda siftine, wonde waawi haalde cukuñaagu neene tan ko ɓiɓɓe yumma. Te teskoɗaa awƴal kaangaaɗo wonaa tufnde fayi. Aan noon ngawƴataa ko ngal kaangaaɗo. Njiɗmi ko ngartiraa hakkille maa o, peertaa gite maa ɗe, njiyaa bannde en mbele tinaa ko geejo diirata ko no ɓe tiniri ni. Nganndaa ne a dañataa hannde ko ɓuri mi tawde Sammba sankiima. Min ne kay mi dañataa ko ɓur ma." Beldal noon, haalooɓe Pulaar ina mbiya ko amo hakkunde wondiiɓe. Ndeke noon, tinno ar, mbeltiden ɓuri. Ko ɗum tan njiɗmi jippeede. Wonaa kaŋŋe, wonaa kaalis, wonaa neemoraaɗi. Haala ka naari Hammadi, a heɓi ɗo waawa yaltude. Sinno ko ka sawru tan, mbiyeten ko fiyaa koye ɗuure. Heddii noon omo miccoo hanki. Ñalɗi e ñalaaɗe ɓe mbaddunoo, saanga e nder saangaaji, jammaaji e diŋire, kelle boombi e paykaaji sagataaɓe e les lewe demminaare. Omo miccoo no jinnaaɓe makko ngoppirnoo mo, mbeltindii mo, baammum ñalaande daaƴi mo, watti mo yimɓe. Haa ɗo janfii ɗum sabu naatteede, ari kadi ina ndaarda mo jam, ɗo waawnoo hollude mo doole. O hiwri, o woyi. Wiyaama wonde jaambaaro ko jaɓde ko waawnoo salaade wonta jam. Hello ɗemngal noon hawraama ɓuri womre waɗde rewam. So wiyaama joorngol sumata keccol, tawata ko ɗi takkondiraani. Ñalaande fof e laaɓde reedu, moƴƴude e wonde jurumdeero, nde tawnoo haalanaama kabaruuji Paate, kañum ne naati seyɗaane. O watti miijaade so neɗɗo ŋariima, siftiniima aɗa jogii ñiiƴe. Mo alaa ko salotoo fof noon, alaa ko jaɓata. Dañɗo mo aldaa e hakkille, naftorta ko ngalu mum. Wuurde ɗam aldaa e cellal, maayde ɓuri ɗum. Ndeke muñal ne, ma yaada e koddiiɗo moƴƴo. Ko ɗum waɗi o felliti haɓde buyaadeejo o. Nii woni o haalani Hammadi ko ittata jaaɗo ɓanndu mum ngo. Nde ɓe njalti boowal, Marigo ƴefti konngol, yetti jooɗinooɓe ɗoon ɓe, noddi Paate Buyaade haa nooti, wii ɗum, "Jooni de haaju ko haaju Allah. Sehilaagal men noon, mboɗo sikki alaa kaalanteeɗo no wayi tiiɗde. Kala nde ndañnoomi caɗeele, a dariima heen no doole ma potirnoo haa cafri." Paate ɗo woni ɗo, tawi natti waawde daraade sabu weltaare. Nde wonnoo ko ɗaminiiɗo, jiɗɗo jinnaaɗo, mo warde neɗɗo jarani maha yette, cogorɗo maayde dammal suudu penoowo. Hammadi jokki. O wii, "Yettere Allah, min selli. Kono ɓanndu ndu ina jaaɗi tawo." Paate ɓoori, sikki ko jogorɗo wiyeede yo ar ɓoosa. Laamɗo wii mo, "Alaa, alaa, ɓoorno comci ma. Njiɗmi wiide ma tan ko safaara majjum waddete ko e ngaandi baylo. Te so leeli waɗeede, ma jibin ko ɓuri bonde so maaydam." Paate Buyaade heɓɓiti wii, "Ɗum noon, mi yaha Hayre Ngal, mi addunoy ma toon gooto." Laamɗo wii mo, "Mata ciiraagal men yettaaki e rokkude mi ndimaandi?" Paate wii, "Alaa. Tawde ko goonga weli Allah, sehilaagal rewɓe fulɓe yettaaki e mettondirde pedere." Laamɗo wii, "Kono ina sahe fawe, ina fawe sahe, ina heewa ɗawe, ne kay famɗa kadi yeɗe, hono no kodde dakkirte muuɗe, goɗɗe dakke ngawle ni." Paate wii, "Mbiimi Hammadi Laamɗo, kodde ngalaa e ñaamdigal, saanga nde heege jaali." Laamɗo wii, "Aɗa anndi kam, so cofel nanaani kus, ma nan fap." Paate wii, "Ɗum tawata kam ɗo." O ŋari caɓal wutte tan, o wii omo jayo. Ndeke ko ɗum beesuuji ɗi ndennoo, mbii mo keɓes. Nowti mo saare nde guli ngalaa jeddi ngoodaani. Joɓaaɗo ñamaande mum noon woyi, ko ñamlunoo moƴƴaani. Te waɗ njiita bonaani. Gaawɗo henndu fof soña duleendu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, Musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo karten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.